Heɗitoɓe assalamu alaikum, on nangoy kode radio international ɗiga ɗo Abuja lamorde lesdi Nigeria. Kode radio waɗandu ngam fulfulde e finatowa fulɓe. Min al'amin giɗaɗo jaro taskiti foɗugo labagal taskaramji hande. De taskaramji amin ɗe hande min ɗo wondi e taskaram RFI fulfulde ha fahin, min ɗo wondi e taskaram durngol e demal. Amma hidde ko ɗon hami surgana on Sa'at Abubakar Ganye hanko joɗi fasiri kubaruji duniyaru ɗi hande. Dabna urdunde roruji ɗin on nanan konniyanko en Nigeria andini heɓugo nasaraku faɗɗuki mawɓe heddidaɓe bello turji. Den on nanan hukuma hakkilanki kuɗe hijju Nigeria andini cede hijjetoɓe handi yoɓa ha kuɗe hijju hikka. E ton lesdi Congo wonde nokkure cakantari Afrika. Konanko e lesdinin andini dow bononde en M23 ma bo M23 heɓi nasaraku jabtugo galluwol Minova. Jotta kam da kubaruji ɗin ɗi fumaji. Konanko en Nigeria honoɓe bononde en hawela hirnankeri Nigeria andini faɗɗugo ballo mawɗo saggarle en diwal Zamfara Bello Turji andiraɗo Aminu Kanawa. Nder andinore ɗam ɓe wurtini konniyanko en ɓen andini faɗɗugo Aminu Kanawa on wakkati kippol ɗam ɓe yarani ɓe ha nyukkorde maɓɓe wonde hosere fakay ha gallol shinkafi. Kanawa ni ɓoyma oɗo nder bononde en ɓillinta himɓe ha galluje fere wonde diwalji Sokoto ena Zamfara hakkunde Zurmi, Shinkafi, Isa ena Sabon Birni. Ɓawo Aminu Kanawa ni soji'en ɓen nawni woɓɓe nder heddidaɓe mako banda ɗan Bokolo ena Doso, nden fahin soji'en ɓen ha kippol fere ɗam ɓe yari ɓe andini heɓugo nasaraku faɗɗuki mawɗe ma bo mawɓe heddidaɓe belloji banta Abu Dan Shehu enanta jaɓɓi hawtade e dow ɗanki, nden Basiru Yelo ena Kabiru Kebe ena Bello Buba. Haɗo bo tan wakkati taskaram kuɗe hijju garanoji fuɗɗi iga lesɗe fere-fere. Hukuma hakkilanki kuɗe hijju Nigeria andirangu Nakon andini ɓeddari cede hijjetoɓe ɗam handi yoɓa ha kuɗe hijju hitande 2025. No ɗum wurtini ni holli dow hikka hijjetoɓe iga Nigeria tammi yoɓugo cede hakkunde naira miliyon 3.3 ma bo naira miliyon 8.3 yahugo naira miliyon 8.9. Lattake wodi ferotiral cede je tammi yadugo be ferotiral pellel ummago hijjetoɓe ɓen. Hijjetoɓe diwalji Borno ena Adamawa ni kamɓe on cede maɓɓe lesi to fondi be hijjetoɓe iga diwal Zamfara hawtande e Sokoto. E ton lesdi Congo bo konnanko en lesdi ndin on tabbitini dow bononde en M23 ma bo M23 ɓe heɓi nasaraku jabtugo gallol Minova wonde funankeri lesdi ndin. Wolwo be ɗemgal soje lesdi Congo General Sylvain Ekenge andini dow ɓawo gallol Minova bononde en ɓen fahin jabti gallol Bireweman, galluje ɗi mari bote tageɓe fere-fere fago e kuɗe soje lesdi ndin ena wonɓe galluje Kivu enanta Goma. Ngam majum jabtugo gallol Minova ɗam bononden M23 waɗi ɗum ɓe tumata konniyanko en lesdi Rwanda heddidaɓe dow kamɓe on walliti ɓe ɓeddi waɗugo ma bo ɓeddi yollugo kulol ha wato jabtugo galluje ɗen ni ɓeddi yahugo kulol faago e galluje Goma enanta Kivu dow ko tammi yahugo lorta ha dabare honego bononde en M23.
Tun ɓaawo lortaago kuuɗe bononden M23 iga hitande 2021 ɓe ɗo ɓedda heɓugo sembe hedi nokku fuunankeri Kongo. To heɗitoɓe titanko'en wawata waddangon kenan ha kubaruji duniyaaru iga sar radio Kode International wonde gallol Abuja lamorde Najeriya. Mino ka wala ko min poti min biya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sai yettore tan sai yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hore meden Allah wallu demgal fulfulde be pulako. Ɗum noddi kawtal bandiraɓe waynaɓe hijjoɓe kawta ko'e Abdourahmane Giɗaɗo Jarumi iga diwal Taraba hawtani amin rahotol ngol. Ardiɓe mobgal kanditowal fulɓe hijjoɓe andirangal Initiative for Educating Fulani Muslim Pilgrim in Nigeria umrama kawta hoore gettiraa kolla gongaku ngam tabitingo ko ɓe ardini heɓi nasarako. Ardiɗo mo leddi biyeteɗo Modibbo Haruna Musa umriɓe wakkati o yilli jalingo ngam findingoɓe ha dow nufoji tiggugo mobgal ngal. Modibbo Haruna famtini wiigo nufo tiggugo mobgal ngal hawti be handutugo waynaɓe ha dow no ɓe kijirta. Yigo ɓurna hijjoɓe leddi ndi fuu ɗum fulɓe amma ɓe janginirtake kuuɗe hijjuɓe fulfulde. O ɓeddi wiigo ngal tiggama ngam tiggugo islamiyaji jangina fulɓe ha balɗe maɓɓe. O ɓeddi wiigo o ɗisi peɗeli masin ngam yigo o waɗani kawtal ngal register hedi fiidugo e masala konne en ɓe mara haaje o tigga kawtal ngal. Biroji kawai ɓe kettini ɓe nana koye mi wiyata ɓe keɓa ɓe binda no ɓe gaylitirta haala kan to on ka waylitata ashe na ka ɗum waylitata. Se wimi alkalijo to jotta mi huudi ayare qur'ana wine to ɗum lilata annabijo fuu ɗum raray nanayɗo ɗengal nden ɗum ummatore sey ɗum turomo ɗum turata ko mo nanta ɗengal nden ɗum ummatore. وما أرسلنا من رسول يودي على رمين دوكو إلا ماذا إلا بلسان قومه وأنا بدون يسوع لماذا ليبين له. Ajonta ardiɗo ni o tokkitini famtingo moftorde nden ha dow nasarako heɓi ha dow konne en ha kotu hedi hokkugo ɓe hujjaji dalila ko waɗi mobgal ngal tiggana ngam bo ɓe kutinray fulfulde haro findingo bandiraɓe fulɓe ha dow dina maɓɓe. Yigo annabi o en ma to ɓe lelama barno aya holli ɓe ɗo lele be ɗemɗe yimɓe maɓɓe. Ngam majum o yahi dalila ko watta ɓe kaɗamo hande tiggugo kawtal bangal ngam handutugo bandiraɓe e fulfulde. O yettiri ha jonta ardiɗo Muhammadu Buhari, gomna Abdoulaye Ganduje, malam Nuhu Ribadu e fulɓe woɓɓe ha dow mballa kaɓe kokki ngam tabbitingo nasara ko heɓama. Nden o sawri ardiɓe ɓe jiha Taraba ɓe kawta hoore be lamlamɓe e gomna nden bo ɓe maɓɓita office wa. Nden modiɓe bo hani konde ɓe jangina ɓe tiima haala hijju na seto wakkati hijju fandake. O halfini Badi Saimbi Mustapha ardiɗo kawtal ngal mo waylare Taraba wallita hedi ɗisgo peƴeli ɗum tabitina kuuɗe kawtal ngal ha wayla wala du funare leddi ndi. Diga aran Modibbo Aliyu Umar Baraya ardiɗo kawtal ngal mo diwal Taraba holli seyo mako e gilla ka ardiɗo no waddi hawtade bo yeccago mo nasarakuji e masalaji ɗi ɓe piidata bana ni. gaɗangol duuɓi ɗiɗi saliɗi min e legal advisor am Farouku Idris min kabdi e kiita ɓe direbajo ha office wa taadiɓe gonga ha ɗo taca mota jalingo dalila fijirgo e hakkilo jahal dow fomji ID card member en am na minon tan Modibbo e hoore muɗum o torrama e nder durwol ngol silande ɗuɗɗe wato ko o ɗacci saare makko o yaha taca Yankari Bauchi ID card ji yottaki daga direbajo kungiya nga yejjitita be fi'anoji ɗi mi naftiray
be tita wakkatire nde mi toro yafuye daga jagorɗo Haruna bin Musa ha ragare ɗo lutango modiɓɓe am miɗo tora national body wallita jaha Taraba be office wa koko office wa hanko ma nder boliɗe mako Badi Sayembi Mustapha lawyajo kakkilanowo hakke ɓi adama ha Taraba laatiɗo bo ardiɗo kawtal ngal mo wakkere waylare Taraba nda bayanu o waɗi haɗo wigo kugal da'awa na ɗum kugal modiɓe tan ba kugal da'awa yowake haɗo ko moy choice wala mo mari way biya min mi suɓi mi yahata ase to yimɓe ɗo umma hoosa wakkatiji maɓɓe ɗo waɗa taking risk hande wodu nde feri mi wata volwe fulfulde hoosa risk de lawol yaha tawa yimɓe wala haɗari ɗe wala moto a yaada ka hawsare allah renne wala nanuno ɓe bayri ko seydi mambila ɗum hanko bo ha nder boliɗe mako ardiɗo kayrul umma mo Taraba laatiɗon koma memba ha kawtal o handitowal fulɓe waynaɓe hijjoɓe Hajjajo Zainab o holli sono mako masin hado ngam waygo dina islama waɗi woɓɓe kokki kugal ɗum ɗo huuɗa Cheikh Ousmane ɓi Fodiwe ɓe kokka fulɓe woɓɓe halluɓe balmi ngam bonna inde fulɓe woɓɓe ma ɗo kefna fulɓe nada ɓe dinaji goɗɗi ha ma woɓɓe bo ɗo kefno wiigo hamɓe goni maadi ɓe luuti lawol Allah sakko ma caɓɓal Mambila min naati har mbar mi woodi mbar ɓe mari mbar guda 7 mbar ɗo inde wuro on yimɓe Mambila pat andi min naati mbar guda 7 ɗo ñalɗe amin kusan 7 ha ɗoɗɗon hamin yehi pat min wala o ñi amira amin ɗo goɗɗo jembuman on amma mi tamma o meeɗi yaago ɗo ni feere woodi ɗum may samari ɗo bo hamɓe bo fulɓe may on ɓe hertiɓe ni ɓe haɗi kowa nastugo ha maɓɓe ha jonta hade hawat ɓe boliɗe woodi Aishatu ardiɗo Yusra woodi Amira mo kawtal ngal beteɗo Aishatu arɗo Gaji Cheikh Aliou Lamiɗo Gora be nanta yimɓe ɗuɗɓe ko hawti e ballo ardiɗo mo kawtal wayla waɗaɗo funare leddi ndi to woɓɓe kolli ra'ayuji maɓɓe hado moftorde nden bana ni to ko ayi boɗi ɗon boɗi kam ɗum ɗo joɗa dawra ko laara ko yarata dina yeeso nden bo hawta koye julɓe musamman fulɓe ngam darana wato yarugo dina yeeso yo barkatu min ɗon Aishatu Ibrahim Yusuf nam mugami ɗume ha kungiyata haɗo mi dai advisor to noyi a laari moftorde alhamdulillah mottorde woodi alhamdulillah Abdourahmane Giɗaɗo Oumar Diarume Kode Radio International daga Jalingo laamorde diwal Taraba ha fahin hukuma hijju Nigeria nakon wangini wi'ugo hijjotoɓe iga waylankere hika yoɓan ceede naira biliyon 8.4 Abubakar Malami Bagudu ɗo jogi rahotol ngol Already hukuma hijju kalati Nigeria on kan wangini hala kan en wato Professor Abdullahi Sale Usman o wangini wigo sako wala fahid ka ɗum heɓa ɓitari nden bo hirma jehol kuuɗe hijjude laati hukuma hijju kalati Nigeria na kon taskino woɗi nden bo moƴƴini gawarɗe jahal yeeso hijju oy hakika hukuma kanka on hakon hawtan hoore muɗum e laatiɓe wakil en wato nokkuje fere laatiɓe hawti fa e kokkoɓe shawara musamman ɗo jahal yeeso kuuɗe diina e hijju yaago to adu e lesdi Nigeria ardiɗo hukuma kanka hijju ni wangini wigo hikka ɓe goodi anniya wigo ɗum heɓa ceede wato koyɗe ɗe yaago hijju nde laati ni kuuɗe ɗen ɗum andini wigo hikka te ko wala ni kuuɗe hijju himɓe gonɓe jehol Borno yoɓay ceede kuuɗe hijju muɗum miliyon 7.3 nden bo non gonɓe bo wato yebre wato lesdi fombina lesdi Nigeria kamɓe joɓay ceede ko yarata naira wato miliyan ko yarata 8 malla bo wato 7 ɗum temeɗɗe 8 yaago kuuɗe hijju hikka oye wakkati de ɗum darata waylare lesdi Nigeria bo
kala hijjoto e muɗum yoɓan ceede naira ko yata naira miliyon 7 e bo temeɗɗe ngam wiigo ɗum heɓi nasaraku doggingo kuuɗe hijjuɗen en. Profesa Sale mani kala aagal nallo bo komitiru hakkilango shanu kuuɗe hijju e ɗo en Najeriya musamman ma komitiru ɗon en goɗuno ardiɗo muɗum wato taskaɗo malla bo taskiɗo tanne haro wallugo kuuɗe en ɗe hijju o yi'i sikkani ɗum heɓa nasaraku de Allah jaɓi ngam ɗum taski kala ko yiɗa ngam majum ɗum nodda himɓe goɗuɓe muuye shanu waɗugo kuuɗe hijju fuu laato taskuɓe hokkugo ceede muɗum nder wakkati ngam to ɗum heɓu gannuɗi sewtolo gon ɗon Abakar Malam Bago do e gaɗoji howol Kebbi. Awoyte taskaram jiɗin ɗo garanawo daga Kode Radio International wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Min Rufa Mamadou ɓingel petel miɗo wiya on keɗite Kode Radio International ha dow SW kala nde weti fuu deydey jamdi 8 e reta wakkatire nde Abuja leddi Nigeria. Kode Radio International ɗum radio moɗon nga wallititta on dow jahargal ɗemgal fulfulde. jonta bo ha en fuɗɗira e taskaram durgol e deman e nanta Abdourahmane Giɗaɗo Oumar Jarumi keɗite jam. Alaikum bandiraɓe barka men e wakkatire nde jonta miɗo wondi e ardiɗo kawtal remoɓe kuje takay wato Nigerian Vegetable Farmers Association kawtal remoɓe kuje takay wato lisal jiha Taraba hanko bitte Alhaji Salmanu Jawro Hassan a sene min jaɓima jaɓɓama mi yettisi to Allah waddi en sheeɗu wakkati ɗum dogginta ndemri wakkati sheeɗu to arande ni ko a fuɗɗi remgo remal hikkana ɗum sheeɗu jonta. Assalamu aleykum bandiraɓe mi homni on mi yalana on kayru min mo vallata inde am Salmanu Jawro Hassan Mafindi min witte ardiɗo lisal min witte ardiɗo kungiya ɓe wiyata kungiya Vegetable Farmers Association je lisal Taraba ɗo Nigeria. Komin fuɗɗini jonta min fuɗɗi be salak be hakoji bana follere alayyaho ɗo inde majum ma karas be bo attarugu be no inde majum tattase so pat ɗo ni kanjum jonta min fuɗɗi min non habdane majum bo min arti min vurtini andi pat kala woodi ɗum warata lewru woodi bo ɗum warata bana lebbi tattati ɗum lebbi tattati majum waray amma ɗum lewru majum arti wari bana salak majum arti wari ɓe fuɗɗi nyamugo jonta bana hakoji pat arti vurti ɓe fuɗɗi ɓeɗo naftira be majum jonta. To ha lewru nduwe on fuɗɗi remugo? Min fuɗɗi daga lewru 2012. Bana ba January on fuɗɗi bana jami lewru wakkati 12 lewruna bana lewru 12 abru rowanina ko bo lewru January hikka lewru 10 rawtani min fuɗɗi warugo jontani min ɗon habda holli bana duuɓi tati on ɗo nana duuɓi tati ba duuɓi go'o ni rawani lebbi 10 je rawani lewru nde mi fiyata yawwa ɗum nayi to a haɗo bana jonta ka a rema a sora on ɗo to mi remi min ɗon sora ɓe wara ɓe ɗo hoca ɓe yara lumo soɗo majum wara soda gese ɓe yara lumo. To noyi ka'ida hanjum bo remugo ko a noddi a waddi haala karas a waddi haala haakoji a waddi haala goɗɗum ni naftorteɗum ha ko larani kuje takay to ka'ida ɗume zamanu waddi ha remugo iri awirloji ɗi wakkati sheeɗu? ɓeɗo habdani ha jonta ɓeɗo habda ɓeɗo nastani ɓe laara no zamanu hosirta wonde majum ngam ɗume jonta ɓe waddi woodi pampo feere ma inji min naftirta woodi ɗum sola ɗum habda ɗum naftirta be nangue
to wodi ɗum naftirta be nebbam bo so ayi hunde majum ɗo yani ɗo canja to Allah jaɓi yarde. To en fawi ma ɗo volla haala ko yarnata ndiyam. Ko yarnata ndiyam andi kanjum witay ɗum haala zamanu majum ayi be haala taki ɗum zamanu be koɗume be maganiji majum be ko larini ni ko hawti waɗi hunde noni majum. To bana iri taki toy on naftorto ha remugo kuje takay ɗo? Min ɗon naftira taki buye dabbaji ɗum gargajiya kenan mi wiyata to a wala to a ɗo mari sembe sai a hawta be ɗum zamanu to a wala sembe bo sai a naftira be toni majum. To bana ɗum zamanu ɗo bo na wodi inɗeji feere ɓe wiya uria feere ɓe wiya organic manure ɗumeji kadi wodi NPK wodi organic manure wodi bo NPK 1515 wodi uria. To fu majum ni nafa ha pat ɗo nafa a ceedu ba. To ko a famtina en a holli on ɗo rema tingeje tattase hakoji to ba jonna tingeɗo ka wodi none on awde on heɓina ko andaka? Wato komi andi hikka awdi majum saɗi nden saɗi bo ɗi wari bo awdi majum wari wodi ɗum voɗay ngam hunde majum nangi wuro nana Taraba tan pat Nigeria kanjum waɗi tigere majum jonta saɗi sosai to a yehi lumo ma sai a ɗan seɗɗani a ceede ɗuɗɗum ngam awdi ɓe waddi majum awdi majum pat voɗay awdi majum vonni ngam ɗume andi rawani yende waɗi rawani ɗo ni wodi yende majum yehi ɗan dari min hoosi aya yende ɗo wara aya ceedu min ɗo habdane ceedu yende wari bo dari ayi sai min nasti ɗan boni seɗɗa wakkati majum to pat awdi majum voɗay. No ko laran tattase o? Pat awdi ko andi ɗo ni pat ɗo mari damuwa amma dikka tattase majum ma jonta ɗon jippi seɗɗa. To noy holli awdiji pat ni heɓi masala to jonta bana noy ha ba iri leddi toy on to gen rema e dabbude ba iri nonde leddi toy awata misalan ndemri ceeɗu iri ɗume leddi toy? Andi to ni a rema ceeɗu dole a laata aɗo mari aɗo ɓadi hedi mayo woni hedi wodi nde ɗan doroni ɗan damshi ndiyam ngam ɗume ɗum doroni majum debs ndiyam majum laatata woɗɗi laata ɗo ha kusa gan aɗam heɓa yerna. Jonda ka haala yarnugo banane ɗo ko woɓɓe watta be leɗɗe waɗani bana cabgal banu ɓen ɗo jonda ka waɗa ɗo kam pat sali ay ɗo kam pat sali jonta ɗum nafturgo ɓe neɓɓe majum ma ɗo yeeso seɗɗa pat salay ngam sola wari. To bana haɗo aɗo mari ɓiɓɓe saare na ɓe nadata gesa ɓe ɗo heɓa ni job ɓe ɗo heɓa kuuɗe ko ɓe joga hoore maɓɓe? Lallai miɗo mari ɓikkon saare miɗo mari ɓikkon saare waɗay bana nogas e joyni ɓe ɗo walisa. Baɗo bo usti kuuɗe usti jone mere? Usti jone mere sosai wallahi usti jone mere sosai ha wodi ma bana ɓe nanata sosai irin ɓe wala noppi nanata pat ɓe ɗon a gesa majum aɗo yiyaɓe ay. To wodi ballana gomnati o mari haji ha gomnati? Min ɗo mari balla min ɗo tefa balla ha gomnati sosai ngam ɓe balli min rawani min heɓi ko hani gomna majum habdi han ko gomna Habbu Kefas o habdi sosai ɗo hikka majum ma ɓe nanini ɓe ɗo volla ɓe habdan ɓe vallitay bo. Bana ɗume on keɓi balla? Wakkati majum ni min heɓi inji min heɓi taki min heɓi awdi be bo maganiji. To ha lekki mo ko a famtina en holli wodi ko wedde ceeɗu man funa? Jonta ɗum ceeɗu ɓe wiyata ɓe hokka hen amon ɗum ndungu kam ɓe arti ɓe hokki tum rawani majum ɓe hokki min remi bo min heɓi ko Allah waɗi min heɓa. To ba ceeɗu kam wara haje lekki na? Min ɗo mari wodi min ɗo mari haaje lekki sosai ma ɓe waddan kanjum fu min tori ay kanjum mi wiyata ma jonta ɓe ɗo shirya mi tammini ɓe waɗan to Allah jaɓi yardi. To har gare wodi shawara na amari ko a hokkata remoɓe? Shawara mi hokkata remoɓe ni sai ɓe waɗa ɓe darna ɓe waɗa kugal maɓɓe caka maɓɓe be Allah
ta ɓe wiya gan ɗume hunde saɗi jonta ɓe wata e ceede hako a remata no vayri pat ni to a remi a duwata ayi gilli ñamay koye ñamay colli ñamay wala mo wata mo waɗi nasti heɓan to pat ɗo ni barjari o hayde jomirawo ayi a duwata gan to a wi an a taray gan sei to a heɓi to pat ko a heɓata majum wala e diyata sai a waɗa hunde ni caka ma be Allah a hokka bo no yimɓe majum pat heɓata na to yehi lumo bo ya saɗa ha lumo bo waɗani ko nafata yimɓe non ko hani en sonnasi Alhaji Salmanu Jawro Hassan Ondo ardiɗo kawtar remoɓe kuje takay wato Association of Vegetable Farmers wato mo lisal Taraba min getti on be watango min hakkile to madalla hafahin da RFI fulfulde taskiti waddango on taskaram kesa Jiwal Tarindi Abdoulaye Diallo hande neɗɗanke fami wonde ɓamtare wawa latade hoore leydi si tawi o waylani noone no o wuriri e dow mayri ngam yo o wawa folude mbayligu weeyo caɗele taridi ngulindi e kokke koma o wayla noon e gurdam makko awa ko wiide neɗɗanke no humi e hundare mum saabu ko e mayri o ittata kala ko o wuriri tedduɓe on biyaɓe similla mone kiwal taridi hewɗo taskaram ɓe yewtay ko yowiti e lamɗam ñamayɗan leyɗele remeteɗe nder Casamance ka worgo Sénégal o alhaali yowitiɗo e lamɗam ñamayɗan leyɗele remeteɗe ina ɓeydo sattude e nder Casamance saabu ustare won e barage uji kaɓotoɗi ndiyam lamɗam no wiye dig antisele franciré e juɓɓuɗi goɗɗi ɗi ƴewtaka kono kadi ɗi toppitaka no haniri holno no alhaali sifori ko woni battane mum kono kadi hol dabareji hanade ƴettede ngam safrude ɗe caɗele ngam yewtude e dow ɗe toɓɓe en bismoto Cheikh Diédiou kolaɗo kuuɓal fedde rendinde remoɓe maaro wiyetende Kaytel Wagne kono ko adi en heɗoto Aissatou Diatta debbo goto remowo to wuuro Kabili 2 wongo e diwal Ziguinchor lorriɗo e alhaali ka joofingol en heɗoto yewtere nde men waɗi e docteur Samsidine Sarr wittotoɗo e on fannu janno ka duɗal towgal Assane Seck ngal Ziguinchor ɗum noon bisimilla mon tedduɓe on salminama ko waɗi fof en bismoto Cheikh Diédiou kolaɗo kuuɓal fedde remoɓe maaro wiyetende Kaytel Wagne Cheikh Sadima sifani en seeɗa no alhaali yowitiɗo e ndiyam lamɗam e ɗe nokkuje remeteɗe woni e yarude. La langue salée est en train de gagner de plus en plus des surfaces cultivables ici. Ndiyam lamɗam ɗam hino nanga tun nokkeli remirɗe ɗi min wattani yiila e ɗi duuɓi feƴƴuɗi ɗo leyɗe remirɗe ɗen hino ɓuytade tun sabu ko ndiyam lamɗam ɗam woni arde ko ɗum waɗi hitande kala min wattani yiila ndiyam lamɗam ɗam hino nanga tun nokkeli kesi no min eɓɓiri noon alhaali on no waɗude ha yimɓe ɓen acciti leyɗe yaajuɗe ko hana remede n'évolue donc les populations ont abandonné aujourd'hui ko honɗum wonata battane mum e gurdam ɓe remoɓe. Si ça continue comme ça, ça va installer au niveau si jokkiri ni heege waɗay e nder commune Kataba ɓayru hitande kala nokkeli remirɗi ɗin hino accitede hara golliraka. Il y aura beaucoup de surfaces qui seront laissées en rade. Cheikh Diédiou Aissatou Diatta ko goto e ɓen remoɓe maaro e ngal diwal Casamance. Aissatou caggal nde salminma e heɗike Cheikh Diédiou hande ko holno ndemaka woni e yarude diwal Kabiline 2 ɗon ɗo ganduɗa leyɗele remetere ɗen no waɗude lamɗam. min kay dok horom bi daf ñu sonnal torop. minen kay ndiyam kaddam dam tampini men no feewi kono noon min tinnima no feewi e ndema ka sabu amin jogui feere nde ganduɗa haade lamdam dam jeenga tawat ko maaro ko bindi amin kutoro kadi mobilaji wiyeteɗi tracteur. léegi ci tracteur yi dañuy béy tam tracteur ci tool yi ñun ceeb la ñuy béy dañuy béy ceeb. minen ko
maaro min remata rewɓe ɓe na mbaɗa kadi maraissage nder e sera guese ɗe won leɗɗe ɗe min awi toon kono lamdam dam nena waradi fof garab yi yëpp ñu ngi disparaître ndax xorom bi ko miiji ɗon e oɗo saaha waɗude wono dabareji ngam safruɗen caɗele ñun de fu mu nekk ni lu ñu fas yéene minen de somin dañi walluɓe min waɗana men barasuji mujjidi ha wawa nangude ndiyam lamdam dam mo jeeyamen boobu moom bëgg nañ ko dig yi ñuy defare ni dig antisel yi mbele ko rewɓe tan woni e gollude e onde nokkure déedéet ñun fii jigéen ak góor ala ko worɓe e rewɓe golloto dow ko worɓe ndemata rewɓe ɓe aawo ko noon min gollirta e gese ɗe noon la ñuy liggéeyee fii ci faro bi Aissatou ko woni tigi tigi caɗele mon ɗen ci faro bi am na amin jogii caɗele kewde adi hen fof noon ko lamdam dam ko lamdam dam woni caɗele amen ɓurde mawnude sabu somin jufni remde haade ɗum bennude tawat ko lamdam dam bonni fof am nañu boobu jafe-jafe ko hol saha ndiyan lanɗan ɗan tampinta on ka golle mon période bi nga xam ne ni taw bi bàyyi na ndox bi koye dumuno ndungu so ndiyam toɓo o fuddima gasde tan ko nden lamdam dam jeengata ko nden kadi ɗum bonnata maaro amen ko fof boobu lay reye ceeb bi yëpp ado ndungu ngun no lannude hol peeje miijoto ɗon lelnude ñun de li ñuy def léegi xanaa ñu jël ay semence yoo xam ne ni yu 3 mois fii minen de feere nde min dañi ko hutorade awdiji balde 9 din awdiji kam haade lamdam dam no ummo tawat ko maaro ko bindi adan min kutortuno ko awdiji lebbi 4 nden haade maaro ko bendude tawat ko lamdam dam bonni fof joni noon min mbayli ɗum nomin mbaɗirta ni hande lamdam dam bonnata maaro amen yu adapté ci changement climatique honno Aissatou Diatta hono no haalirde ɗon e gardiɗi konngudi amen ko docteur Samsidine Sarr woni koɗo men hande ko janno kaduɗal jaaɓi hatirde asan sekgal Ziguinchor ka worgo leydi ndi e wittotoɗo on fannu ceerno Sarr salminama holko woni sababu leyɗele remeteɗe ɗe no waɗa ndiyam lanɗam si on revient par exemple sur le cas de la Casamance qui est ma zone d'intérêt scientifique so en garti e yeru haala Casamance woni nokku am nafoore gandal e witto en paami wonde hande ɗo ganduɗen alhaali ɓeydugol ndiyam lamɗam e leyɗe ɗe ko e goonga ko mbiyeten leyɗele ɗe ɓooyaani e on sahaa sabu duuɓi 500 jooni o nokku wonno ko maayo ngo hetti ko caggal nde maayo ngo yalti ɗen naɗɗe leydi ndi peeñi seeɗa seeɗa haa hannde en keɓii feeñde leɗɗe mangrove kono kadi eɗen jogii keerindi to bange dande maayo Sénégal tegdi noon to bange maayo Sine Saloum ko maaje ndiyam lamɗam so hande ɗeɗo nokkuuje fof ɗo maayo Casamance battini ko nokkuuji ɗo ndiyam lamɗam tampini sabu eɗen jogii maayo lamɗam e ko ƴelliti toon ko ndema mangrove ina hen kadi bange aade sabu eɗen gandi e o nokku ɗo ganduɗa no wodno remoɓe ɓe gonno ko e maade diƴƴe kaɓtorɗe lamɗam hande karallagal ngal ina ɓeydo majjude sabu ɓe remoɓe hesɓe wawano janggude e yontaji ɓennuɗi ɗi no ndewirta gueso maaro no ndewirta leydi ndi ha no maaje Casamance ɗe ɗi mbawata battinde e nokkuji goɗɗi en mbawata ƴewtude haala ɓeydugol ndiyam lamɗam e dow leydi remetendi tawa en kalani waylo waylo weeyo koɗorɗe Sénégal ina jeeya e nokkuji ɓurɗi wawde ustade mbayligu weeyo sabu wona tan ɓeydugol maayo ngo kono kadi ƴawugol maaje ɗe le littoral fait partie des zones les plus vulnérables au changement climatique en raison non seulement de l'avancée de la mer mais aussi de l'élévation du niveau de la mer. holko ɗum wawata jibinde walla battinde la première conséquence c'est la famine la Casamance battane gaɗane ɗe ko heege sabu wonande jinnaɓe men Casamance ko nokku ɗo won e ndimagu nguura wonno jinnaɓe men mbawi awde e ñamde koɓe remi ko e nder yontaji yoro ɗi fof ha e yontaji toɓoli garoji ɗi kono wittoji ɗimin mbaɗi e o fannu ina kollita wonde maaro ɓurko moƴƴude wawa wurtinede ko famɗi ko fof e nder lebbi 3 walla ko ɓuri ɗon récolté aujourd'hui pour se consommer pendant 1, 2 à 3 mois ko yawti ɗum ceerno Sarr no woodi kadi battane goɗɗe e bange taari ndi oui donc eyi eɗen gandi ɓeydugol ndiyam lamɗam na e ndema maaro tan ɗum battinta kono kadi battinayi e dendagal tagodi fawide e ndiyam laaɓɗam holko foti wonde dabareji ngam safrude ɗe caɗele
Je pense que c'est peut-être qu'il faut repenser le modèle agricole. Nous avons ici un modèle qui s'est développé essentiellement sur une agriculture de subsistance. Miɗa sikki mataw en poti miijade mbaadi ndema ɗo eɗen jogii mbaadi ƴellitiindi ko ɓuri heewde e ndema gurdam ƴellitiɗam e golle ɗe yimɓe ɓe mbawata ina jeeya e peeje e kadi huutoraade aalaaji ka ndema ina heen kadi balle remooɓe e daawal hakkundewal e sahaa mo ndema gadanteeje ɗe kono kadi fotɓe walliteede fewde e julaagu ndema. Et parmi les mesures, il y a l'accompagnement des acteurs, des agriculteurs dans cette phase de transition. Dr Sarr a jaarama. kiwal tari ndi ko ɗo haadi hannde yontere arore si Allah jaɓi en yewtat ko yowiti e taɓigol leɗɗe e nder laddeji hara koko rewani e sariya e nder leyɗe e nder yoga e leyɗe e nder afrique holko woni battane mum e dabareji hanaɗe ƴetteɗe ɗe ngam tawede yewtere nden nelde miijoji mon gaddine inde mon e nokku mo jooɗi ɗon noddirgal ngal ko kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo mi ɓamta kowal temeɗe ɗiɗi e nogayi e goho capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo temeɗe jeegoo e capanɗe nayyi e nayyi sappo e ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegoo hito ngo wota yewtu silmaji nayyi hiɗon wawi yitugol nde yewtere ka hello amen facebook RFI fulfulde hiɗon wawi kadi tawde ka twitter amen RFI fulfulde kiwal tari ndi hande kadi gasi on jarama. madalla hara gari da taskaran mawɓe jango. jama'are barka min be fottugo nder taskaran mawɓe jango warinta on ɗiga suudu radio kode international abuja. min woni al'amin giɗaɗo jada taskiti foɗugo laɓagal taskaram asawere nde keɗite jam. taskaram mawɓe jango taskaram on ka wowi waddango on no gurdam dereke'en ngam yi'ugo ɓe jinni darnde dow ko nafata ɓe fahin taskaram man ɗo yewtira be dereke'en ngam nanugo noy ɓe yidata noy ɓe nyiɓirta ngendam maɓɓe laabi ɗiye ɓe tokkata ngam deytugo kuuɗe kalluɗe noy ɓe habdata be filu malla ɗaɓɓitiggo andal. taskaram asawere nde hirdi be Adamu Dahiru derkejo jinni darde ngam ɗaɓɓitiggo ceede hedi laawol filu lootugo kifneje keɗite jam. to Allah sene jaɓɓama. Allah sene bana filu lootugo kifneje a woodi mo fuɗɗi jogugo juuɗe ma ekkitinama na malla bo an on tan laari no ɓe watta a maɓɓiti babal filu maɗa. Ina mari magida. Naam. On hosi ba duuɓi noyi? Gaskiya min wari bana duuɓi tati ne. Naam. Min ɗo wondi. Bako mi wala mi maɓɓita jeyam mi fuɗɗa nyamugo gashi hoore am. Naam. So mi fuɗɗi lootugo kuneje ɓaawo mi darni kuugal machine. Naam, wato andiranga accaɓa. Yowwa mi waɗi kuugal accaɓa. So daga accaɓa goo nde mi acci fulde ban sey wiyata mi yawa tawa kawma dow le sundaɗo jooɗi wala ko a huwata ekkita lootugo kuneje so mi mbimo mi wala damuwa mi salinaymo mi tawi kawugo mi homnimo mi wiyata mo nda so tan bisimilla wala damuwa sey a dinga warugo to miɗo yaha daga ɓe hokkami mi ɗawra a loota kifneje mi loota kufneje mi loota ɓe yoɓa mi loota ɓe yoɓami ha warti wakkati hoore julde andi customers ɗo ɗuuɗa wato marɓe haaje ɓe lootanaɓe kifneje wakkati julde. So to ɓe ɗuuɗi banni wakkati go si o howa ɗiɗi tati nayyi o wiyam nda ɗo ammo godu waɗugo e ni fondu lootugo je maɗa. wakkati go kama komi fuɗɗa kam so wiyami mi heɓa ko humnere watinga wato ko arti wati nafatako sey mi goda be mai sey mi wara mi wogga banni nayi ko wuli damay hanni nonnoy ko wonni yowwa ko vonni damay miɗo ɗo ekkutugo ambo volaka to banni miɗo yaha miɗo waɗa step by step niyan kam hanmi waɗi pikin hanmi waɗi pikin haw tabbitinima ɗo a wawi tabbitini mi wawi lootugo mi wawi woggugo mi wawi tirugo humnere jottaka wala ko luttiniyam to sey warti oɗo hokkam miɗo huwinamo banni ha yotti so wiyatami jottaka hani min mi maɓɓita shago hoore am to deke normally sana jungo aɗo waɗa saving aɗo joɗɗina yowwa so banni go min ma ha wari gari maɓɓitide hoore am
to irin billaji toy a yiidi yake joɗugo be a wi ni kawuma on na jananɗo andirellata ko ɗuuɗa ɓe ekkititta filu ɓe ɗo yiida be billaji feere feere ko je jonde hakkunde maɓɓe be ɓe ekkitinta ɓe kuuɗe nden yake feere ma ha goɗɗo jaɓɓita hoore mum dilla tikka noyi a yidiri be irin billaji ɗo? To gaskiya billaji ni gaskiya wala billaji ko mi yiidi sosai mi wiyata wala billaji billa hunde gotel on je ko ɗo bo mi wiyata ɗum ko billana ko mi andano mi witirta ɗum hanko jotta to mi huwi kumneje to je am to customers wari hokki am ɓe on wowri nden mo to waɗi o jaɓi je ma ko wari o hokki am mi huyna mo to wari o laari je mi huyni customer to yi je mi huyni mo so wiya miɗo waɗa bambanci to feeroteral feeroteral o wiya mi huwoy je ma ko boɗɗum mi huwi je am boɗɗum amma noyi ko ɗuɗan jobdi man a wala numa e go feere feere on ko hanko o numata feere feere an ɓe a vowri ɓe wiyan a lotana ɓe kifneje misali bana je 200 je ko o waddi bo ɓe oɗon mari haaje on a loota 100 to wala feerotiral ha ɗo ɗum feerotiral mai andi to ɓe waddi jotta bana kuugal 200 to wari o hokkima an huwowo man a hosan naira 70 on na kam to naira 100 on a hosata ni a hosay 100 wato on sendi caka yowwa on waɗa lissafi jotta misali to hokkima kumneje 10 sai on waadi dow 70 sai waɗa lissafi naira 70 ɗon ni 10 no hokkete 200 to a laari hanjum woni hakkema amma ko to a huya timmini a ɗawra ɗum a waɗa stati a wogga hanko on hokkata ma stati wato kare kutinir ɗum ka pat je maako on an ka je mani a sodan ndiyam ɓe omata a sodan ndiyam a huwana mo hanko bo hanko narrata be maɓɓe o jaɓa ceede yowwa o nara already kugal kan naringa to goɗɗo wari on mbi'a mi yiɗi kugal 100 je 200 a wannata to tata woyte taskaram mawɓe jam goɗɗo warana on go o iga suudu radio code international enanta min al amin giɗaɗo jaada min ɗo hirda be koɗo amin e derkejo mo jinni darde laarugo hedi laawol filu lootugo kifneje to madalla to Adamu misalu ɗume on ko a botiri manga ko a yejjititako be filu maɗa je lootugo kifneje gaskiya ko mi botiri ha filu kumneje ni gaskiya alhamdulillahi mi yetti Allah sosai ko mi botiri ha kugal kumneje miɗon no jooɗi mi acci sana machine wala ko mi huwata mi wari mi nangi sana ɗo bawanyo alhamdulillahi mi heɓi kayruji ɗuɗɗum ha kugal man nayi hami wari mi maɓɓiti shago hoore am hami wari min fu mi accini goɗɗo o ɓawo a maɓɓiti shago je hoore ma a hoosi mo a ekkitinta fahinna ko an tan mi hoosi miɗo ɗon ɓikkoy komi bako mi dilla Abuja ɗon ɓikkoy ɓe mi ekkitini min ɗo ekkiti min ɗo wondi be maɓɓe ñan kamen to huuɗa ɓe ɗo laara no a huwata to ɓe ɗo laara no min hundirta ha ɓe fuɗɗi waɗugo pikin ma so nde yaadu ɗo wari nangi sai mi hawti ɓe be broda bakama ngel oncle am ngel oncle nde mi hawtidi ɓe mi to nda no ɓe huudata amma addi en ɓawa mi dilli ɓe pat ɓe sanki sai ko ɗume sanji laarugo wala ardiɗo mo eltata ɓe holletita ɓe yo to sai warti hanko bo lori waɗi pikin bukkoy feere tan ndeke ɓe to sankiti wato mo a accini man hanko bo wayi o hoosi o maɓɓiti je maako fahin bo feere still jotta hanko ɓawa ko mi accini mo kusan duuɓi 4 yahugo 5 jotta at least hanko mo maɓɓiti je hoore ma je ma man bo arti sankiti laarugo a wala ɗon yowwa amma still jotta miɗo hawana mi ummitina ɗum Allah laamiɗo yerdi na'am nde a woli haala goonga hamin lora ɓaawo seɗɗa no on yidata be ɓillaji sobiraɓe kuugal mo waddata kifneje mum to wari andi ɓi adamajo laatan to hokkima hifnere o wiyama ñinde jumɓaare oɗon mari haaje to wari o heɓay musamman to wakkati dungu andi nange miɗo nana on ɗo wiya nange to maɓɓitay machine on ɗo heɓa ɓilla feere feere non waɗata be ummatore ɗiɗi banni ko nandi banniro dole on wakkati feere anni ñandi aɗo huwa be jama'aare dole a watina ɓernde ma fo muñal ngam hunde feere to ɓe bolwi dole on tan a muñal to a sukkan noppi ma duk dani way bature ɗo wiya customer is always right non woodi to mi famima ni to goɗɗo waddinima kuuɗe oɗon mari dalila ko o wolwato ha ɓe wannaymo deydey nayi jotta misali hande a waddi kumneje ma guda 2 ko 3 a wiyama ɗo mari haaji next Friday
wato jumɓare warore jumɓare warata ɗum so jumɓare wari a wari fajjira o hokkima time wima wari jamdi 9 fajjira a wari jamdi 9 fajjira ɗo a wari a tawi kugal mai timmay nden wona wakkati yahugo jumɓa ma noon ƴummi ba yowwa sey amatama koni so wiyatama to nda ayi weeda ndungu aa balle ɗiɗi nange fulɓe a ndiyam ɗo toɓa espèce bana wakkati augusta wato lewru loddo bana hanjum a ndiyam nange fuɗatako sosai fere sey a tira humnere hande nde ñalla nde wala nde yiwa Adamu jonta a wi aɗo habda na hunde ɗo jangirde bo jangirde ni gaskiya shiru on jotta a darni mani mi ittayi tammude ha dow inchallahu rabbi famno iyalu bo wala Allah sene ɗo hawanani wodi anniya sosai ma anniya ka catuɗum noddadu ɗume a noddata derken ɓe larata irin filu juuɗe musamman jonta larugo jami'aji amin je lesdi ndi dilliti kere kuuɗe ɗume a nodditata fukaraɓe dow ɓe jogitira boɗɗum musamman takanas laroɓe filu mawnitare on jonta nde mi darata mi suka mi dara mi jooɗa miɗo lota kifneje miɗo wogga gaskiya ko mi ɗonitata ha dow maɓɓe ni sana'a jungo wiyata ɗo sana'a on barkantiɗi ngam ɗume sana'a jungo a dillan daga ɗo ha lesdi feere a arti a wawi ɗum may ɗo hangandima ɗo ha jungo ma ko a jogai ni aɗo ɓeyin jamu a nangi lawol ma a dilla daga ɗo ha murɗe kenken a yana a waɗa sana'a ma bo kare kugal ha e paɗa tawa ɗum a hawtan ɗum to nayi sana'a on barkantiɗi ɗum to ni a dari a wawi ɗum a jogi ɗum jungo ɗiɗi a jogi gonga wala fewre to madalla min yettima ko ɗuuɗa helaki ɗo yeeso to min surgima a heɓan bososel warugo to heɗitoɓe dow ɗo min gaddi ragare taskaram ka asawere nde dodande koɗo amin hande Adamu Dahiru sey min Al-Amin Giɗaɗo Jada wiyata on wonde be amin asawere warugo to fuu e fuu dow ɗo min gaddi ragare taskaram jiɗi min taskani on jemmare nde min Al-Amin Giɗaɗo Jada wiyata on balen jam